Hi, habbi non. Jooni ko kamɓe woli kon fii ñebbeeje ɗen. Ɗum ko goonga ka ko fenaande. Parce que voilà, mi yino ɗon kadi a énerve moƴƴa i sakkitorɗa hay yaltugol doga ɗum o. Ñebbeeji on. Ñebbe bleu on. Ah, ñebbe bleu on. Non kadi ko goonga ka kon ɗum ɗo woni. Eh, mi anndaa de fii ñebbe bleu. Non, fii ñebbe ɗen. Non, foti. Ñebbe ɓe haali fii mum ka Kambel ton. Ko fii ɗen ɗon haalanta men. Ah, nden. Normalement, si tawi on yeeya ñebbe, parce que yimɓe ɓen fof mo nanino ma, parce que mi yiɗo plusieurs vidéos, min mi wengaali ma quand même. Mi waɗaali vidéo, mi noma, voilà, garçon ɗo tigi, ni ay, an tigi a yeeyi ñebbe. O garçon on ɗo ley ɗo. Kenzo? Garçon wo mo annduma fende yeeyanda ñebbe. Oɗo tigi rawi waɗanima vidéo. Ko woni garçon? Ah, oɗo? Ah, ok. Ah, mi yeeyima ñebbe ne? Ok, abbu tun non jooni laɓɓinen ɗon quoi. I, ko fii honɗum an a waawaali wongol fier, parce que yimɓe ɓen fof ko monanima, e émission on fof ko ɓurɗa monaneede kon. Mi hayni Facebook, mi hayni partiji ɗin fof. Yimɓe ɓen koye mo ɓe ɓuri attasaade e mum on. Ko fii honɗum a jaɓaali reconnaissugol ke on yeeya ñebbe? Ko fii honɗum? Ko non problème on? Ko non projet on quoi? Non, moi je n'ai jamais nié. Hein? Oui, bien sûr. A yeeyaali? Moi, mi yeeyaali de. Min ɗum no mi yeeyata. Min ni ko mi yeeyay ɓe ñebbe. Tu as bien compris? Non. Je l'avais dit au réitère. Attends. Je l'avais dit au réitère. Min ni ko mi yeeyooɓe ñebbe. Konto problème ma? I, mais habo ɗani, jooni non, hari a innike, anndi ko waɗi kon haa piiji ɗi njahi panndi, tawi a innike wiya on no voyage. Donc, ɓay ni wiya on no voyage, kanko, Kambel non, kanko mo anndi ko yahata ɗon souvent, jaka mo anndi kam on, anndi kanko ɗaɓɓa e source ji ɗin, deke woni ɗa mari visibilité ka pays, kanko ɗaɓɓa e source ji ma ɗin, o ɗaɓɓa renseignement ji ma ɗin, o annda ko no wawɗa i o renseigne o fii ma. Kanko mo anndi ko mo tawata ma ɗon souvent. Mais an o lanndike ma tun hayo ɗumannaaki, a naataali ton ton. A inni ɓe wiya yo no voyage. Jooni non o woli tun fii ñebbe a donkini mo. Est-ce que non c'est normal? Mi faamaali. Mi inni ko o haali ɗon kon fii ñebbe ɗa anndi le on yeeyay fes. Ko fii honɗum donkinanɗaa mo ɗum ɗon? Est-ce que non c'est normal? En plus kadi wiɗa Kambel an a wirtay goɗɗo. Min, an a wirtay goɗɗo parce que wan honno? O taw première question mottiɗa lan on posude. Min je m'attends pas que kanko Kambel mo anndi fii ɗum, il va me demander ça. Maintenant c'est à mon fort étonnement, ay o lanndike lan, et je pourrais plus retenir min kadi mi haali ko woni kon ko ari kon e an. Sa monike saayiji goo a watay nugol, tu peux te contrôler haala piiji labina. Ko ari donc wo ka ɓernde ma, ma ka hunduko ma. Ko ɗum non, Allah taw hara ko moƴƴi, yo Allah taw hara ko boni quoi. E Allah dandi tan ɗum ɗo. A faami? Ok. Mi je peux nier ça parce que fii ɗum ɗon, il a parfaitement raison d'ailleurs. Ko fii honɗum ni a yimɓe no déjà, déjà. E Djibos abbilan. Ok. Tawi kadi quoi. E abbilan e Djibos. Ono, Mira.